Allah subhanahu wa ta'ala, du'ano Nelaaɗo makko on sallallahu alayhi wa sallam, kanko e ɓeynguure makko e sahaabaaɓe makko, e kala etiiɗo jokki ko ɓee ɗoo jokkunoo ila yawmil qiyama. Haray miɗo salmina on salminaango Lislaam, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna, salminaango hakkunde julɗo e julɗo. Haray inchallahu ɓe inni yo mi yewtu ɗo yewtere Lislaam e nder minitaaji 30 maa 40. Haray ko mi anndintinta hoore an ɗo awwalan wa akhiran, hooti mi anndintina on onon ɗee geece tedduɗe ɗo, ko ñalaande wootere tawata ñalaande nden rendez-vous tawata Allah no jonni en mo, o yeetii en kadi kono o yeetaaki en ko honde tuma ɗum watta. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe sifanii en fii nden ñalaande ka hulɓingol ɗen haa hulen, ɓe rentina en fii en wakkilo fii on rendez-vous ɗon. Nden ñalaande ɗon, nden ñande sattoyte, nde sattiroye jamaa on fow hay moƴƴuɓe ɓen, naa non fere ɓe moƴƴaa ɓen. Si nde sattii non nden ñande, haray naange ngen no yowtaa, ittaa dow, addaa haa ka fewndo ko'e meɗen. Nden ñande haray mo bee no maapodi e hoore muuɗum. Ka nder juulirde ɗo woni fewndo ɗo, ɓay ɗo wuli, innano en huɓɓin ventilateurji ɗin fii yo waawu wifude en, ɗuytana en lakkere nden. Inna yo fenêtreji ɗin fow uddite fii yo nder ga ɓurtu ɓuuɓude seeɗa. Ñalaande darngal non si wuloyii, sattii haa satti, hara mo bee no ronndii golle mun ko gollunoo kon. Ko moƴƴe maa ko bonɗe fow no ka hoore maa nden ñande. Nden ñande ɗowdiiji ɗiɗi alaa, sinaa ɗowdi arsi Alla on. Danki Alla kin ka o woni ɗon dow. Ko ɗowdi on kin danki ɗon pet woni ko woodi nden ñande. Nden ñande kay ɗowdi wootiri hino woodi. Ndin ɗowdi ɗon ko honɗum? Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, wo kullu bnu Adam, wo ɓinngel Adama fow, tahta zilli sadaqatihi yawma alqiyama hatta yuqda bayna al ibad. Mo bee faalaaɗo ɗowdinoyaade wo nden ñande, ko ɗowdinoyta mo, ko ɗowdi yeru sadaka ko ittaynoo kon, ko ɗum ɗowoyay ma nden ñande. Jooni non ɓay nden ñande sattay, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, wo yimɓe njeeɗɗo hino ton, yimɓe njeeɗiɗo, sifitorɓe sifaaji jeeɗɗi, wo ɓee ɗoo ɓe anndoytaa ko wiyetee satteende darngal kon. Ko sattoyta kamɓe ko ɓe fillitane ɗum. Ko homɓe non woni ɓen yimɓe njeeɗiɗo ɗon, tawata Alla ɗowdinoyay ɓe, o sornoyay ɓe ka ley arsi makko ley ga, o inna an e an e an e an, aree soron ley ga. Ko ɓee njeeɗɗo ɗoo faalɗen yewtude fii muuɗum. Si en yewtii fii maɓɓe, mo bee ndaara, si tawii hiɗa tawaa e maɓɓe, inna alhamdulillah. Si tawii ko sifa gooto e sifaaji ɓee ɗoo woni ko jogiɗaa, etoɗaa heɓaa ɗiɗi. Si tawii ko sifaaji ɗiɗi woni ko jogiɗaa, etoɗaa heɓaa tati. Si tawii hiɗa jogii tati, eɓoɗaa heɓaa nayi. Si a jogaaki hay e gooto, etoɗaa haa heɓaa gooto e nder ɓee ɗoo njeeɗɗooɓe. Ko filli hadiis on ko Aba Hurayra, Abdurrahman bun Sakhru Dawsi, radiyallahu anhu. Oo ɗoo o wi'i, wo sab'atun yuzilluhumullahu tahta zilli arshi yawma la zilla illa zillu. Wo yimɓe njeeɗɗo Alla ɗowdinoyay ɓe ka ley ɗowdi arsi makko, ñande tawata ɗowdi wo alaa sinaa ɗowdi arsi Alla on. Ɓee ɗoo ɓe sornoyte ka ley ɗon. O anndi ɗum ɗon no ɓuri hay ko wiyetee ko naatoygol e palais présidentiel. Fii honɗum? Ka Alla taguɗo kammuuli ɗin jeɗɗi ɗon tawata o jugginaari ɗi tugalal ko hiɗen yi'a. O weƴƴiti leyɗeele jeɗɗi, o fawindiri ɗi. En yi'aari pempal ko pempiri e hoore ɗum ɗoo ko hiɗen yi'a. Ko o Allaajo ɗoo, arsi makko on, danki makko kin, ko ley ɗoo woni ko o sornoyay ma fii wata anndu satteende ko wiyetee darngal. Fii non yaa soroy ɗoo, a sifitoray ɗii sifaaji jeɗɗi wonɗi e arde ɗoo. Wo sifa arano on, wo ko yeesoojo nunɗuɗo, imaamun aadilun, yeesoojo nunɗuɗo, imaamun aadilun, almaamiijo nunɗuɗo, ardiiɗo nunɗuɗo, lanɗo nunɗuɗo, ministirjo nunɗuɗo, gouverneur, maa sous-préfet, maa ambassadeur. Kala ka goɗɗo laamii ɗon, o nunɗa. O wona neɗɗo nunɗuɗo e hoore ɓe o laami ɓen e hoore muɗum. No fuɗɗori ɗo noon yeesojo nunɗuɗo on hakkunde ma an e tere ma ɗen, nunɗa hakkunde ma an e majji, hara ukkaari ɗe kadi ukkoyto e nder yiite jahannama. No fikki ɗon kadi nunɗa hakkunde ma an e sonnaajo mo resinaɗa on, ɗum ko ado ɓiɓɓe arde. Jogitora o, annda ko kalimatu la ilaha illa Allah woni ko okkiraɗa sabu oɗo. Si fof feƴƴi, nunɗa hakkunde ma an e ɓiɓɓe ma ɓen kadi, hara ɓurdindinaari hakkundeji maɓɓe. Si ko jogiiɗo sonnaaɓe ɗiɗo, hara ɓurdindiraari hakkunde ɓiɓɓe ɓen, sabu sonja ko o heɓirta telen oɗa, o heɓira ɓutteende ɓernde sabu sengo oɗa. O wona neɗɗo nunɗuɗo. Sabu na kala mo Allahu on arsiki haa jombi sonnaaɓe ɗiɗo haa nawri yeeso, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki o ooñi hakkundeji maɓɓe, ka dépense, maa ka mbalndi, maa ka koltu, maa ka hoɗande, yo anndu o aroya e yawmal qiyama hara sengo makko goo fof hino paralyse, no maayi, hino daaso ka leydi. Ɗiɗo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe sendoyno ɗiɗo haa ɓe geyna hakkunde sonnaaɓe ɓen, ɓe fonna ter, ɓe inna Allah, ɓe ɓanta sookeejo maɓɓe ɗen, ɓe fewta Rabbu samawati on. Ɓe inna Allah, wa hiɗa anndi ko ɗiɗo mi waawi fonnugol hakkunde maɓɓe. Mi torike ma wata nangitiran ko annduɗa ko woni mi waawata. Ɗum ko honɗum ɓe faandi ɗon, ko woni kon ka nder ɓernde ga. Amma noon ɗiɗi mi konti ɗo, ɗiɗo ko beeɗi fota. Yo toro Allah noon, yo Allah yaafo en. Aray woɓɓe hino wondi ga e sonnaaɓe ɓen, woɓɓe hino accaaka meɗen, woɓɓe kadi hara no accuno toon goɗɗo, wona ga duuɓi 10 heɓa kaydi, immo yahoya tun jomba jiwun keccum, ƴetta jiwun keccum kun adda acca to yummiraawo. Yummiraawo ɓaawo o habbaade ma duuɓi 10, duuɓi 20, hara himo muññi ɗon. Kono yaha hannde kadi yeggita on neema ɗon, ƴetta oɗo a immoɗa adda ga. Yo toro Allah, yo Allah yaafo en. Hara yo anndi tenaari oɗa. Oɗa kadi fewndo o ƴettano ɗum pellet hari ko keccum ɓer. Ko ko hewtitiimo ɗon hannde e nayew, e ɓoomugol yeeso, e iwgol ñiiƴe fop, haray ko a woni sabu on. Si yehi noon haa yehi haa hannde kadi a heɓi ka nebbam mettete, so tawi on mettidiino kaccu on, si nebbam meɗi kadi haray heɓi ke ɗum kadi haray senndode kadi. Toro Allah, yo Allah yaafo en. Yeesoojo nunɗuɗo. Wo mo ardinaama noon e hoore yimɓe. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maaki maana hadiis o. Wo kala on ardinaaɗo e hoore ɗe mofte an. O hoynani ɓe, o sattinanaari ɓe, ɓe maaki Allah mi torike ma hoynan mo hara sattinanaari mo. Ɓe maaki kala ardinaaɗo e hoore ɗe mofte an, o sattinani ɓe, Allah mi torike ma sattinan mo. Ɗum ɗon innataaɓe huɗu kono hino ɓadii toon. Kala ardinaaɗo e hoore mofte, o sattinani ɓe, o letti ɓe, yo anndu Nelaaɗo huɗii mo. Sabu si Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki yo Allah sattinan mo, ko noon Allah on jaabinirta. Mo bee men yo hulu Allah e hoore ko ardinaa kon e hoore muɗum. Fuɗɗori o sonnaajo ma mo wonduɗaa e nder suudu. Wata lettir mo heege, wata lettir mo konnguɗi, wata lettir mo sabu wikkagol. Ɓe ɓiɓɓe ɓe Allah on arsiku ma kadi, e to daroɗaa, dartoɗaa no gerduɗaa non, soruɗaa, sortiɗaa haa hewtuɗaa e ɗe leyɗe, rewru ɗin laawi ɗon kadi haa no ɓe waawa wonirde e hoore laawol peewal. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. On fof mooɗon kon ayninaaɓe, pellet on fof kadi on lannditoyte fii ko aynina ɗon kon yawmal qiyama. Si tawi noon woodi goɗɗo o yaltay bimbi hara fayɓe immaaki, o hewta kiikiiɗe hara fayɓe ɓen ɗaanike, o fewta ma, o daro yeeso ma, o wowla, o hulaari Allah, o hersaari Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o hersaari julɓe ɓen, o inna tigi tigi on mi mara tan fayɓe ɓen. Haray mi anndaa ko tan honɗum woni ko jogiɗaa. Sa heɓi tampiiji ɗin fof, a heɓanaari fayɓe ma ɓen tan. Sittande accitunoɗaa ko jokkuɗaa kon fof, jokkuɗaa fii tan fayɓe ɓen. Avenir bani Adam e ndey leydi ka wonɗen ɗo. E ndaari ko Oustaz Mat Ɓooy yewti kon naane. Avenir on ɗo fop, ko si tawi ñande laatiɗaa fure koy pay koy, koy ɓantay juuɗe makko e ko inna Allah mi torike ma yaafo baaba. Si tawi koy waɗano yaari ma ɗum ɗo, hay huunde alaa ko ɓe woma waɗande hannde kadi. Euro ko an holli ɓe, dollar ko an holli ɓe, kaydi européen ko an holli ɓe, ko an addi ɓe Europe. Ko an holli ɓe hino jalbi, hino henti ñaameteeji welɗi. Ko luttirɗon ɗo wo hannde kadi ko tawi ɓe inna yo Allah yaafo baaba. Si tawi noon a wakkilaaki laawol ka ɓe wowliroyta ɗum ɗon, pellet ɓe wowloyta ɗum ɗon. En anndi woodi ka feƴƴi ɗo e hoore musiɓɓe meɗen faatiiɓe, tawata hiɓe jogii ɓiɓɓe dariiɓe kadi hara e nder ɗumaaji société ji e grand banque ji kon fof ko e nder Europe ɗo, ko toon ɓe woni e gollude. Kono gooto e maɓɓe waawaari heɓugol tan, waawaari hettaade fii ɗowtugol ɓen muuɗum. Fii honɗum? Ko ɓay ɓee ɗoo ɓe anndaa Allah, ɓe anndaa Nelaaɗo Allah. Ɓe ne'iranaaka kalimatu laa ilaaha illallah. Haray naa kirɗingol, kono woɓɓe fillitanii men ɗoo mawɓe ɓe ka amen. Haray hiɓe yewtida e musiɓɓe meɗen mawɓe kay ko ɓe toolii kadi ka fulɓe ɓen dow ɗoo. Wo haray hiɓe mantaade tigi tigi, wo kamɓe alaa ko ɓe waɗanaari ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Wo ɓe ettike, wo ella on fof ko woni fayɓe waawataa wolde pulal. Wo kono ɓe janniiɓe Alqur'aan, fayɓe no janngi hunji haa qul huwa Allahu ahad. Ndaaree ko yurmi honno. Mawɗo heɓi duuɓi 40, ɓiɗɗo ma no jogii duuɓi 40 e goɗɗum. Duuɓi 40 hiɗa leyɗe porta, ɓiɗɗo ma ko haa qul huwa Allahu hunji. Sikki tun haray needi waɗii ɗon ka. Yo Allah dandu en sifa ɗee battane ɗoo. Yeesoojo nunɗuɗo. Ka on tigi waɗiraa woo non ko yo a eto nunɗa. Fii honɗum annditaa ko Allah suɓi ma woni ko waɗu ma ɗon. Allah non no lamminira goɗɗo fii jarribagol mo. Woɓɓe no ton hara ko ɓen ɗon haani ardaade. Woɓɓe kadi hara hino ton ko Allah jonniri ɓe ko fii yo jarribo ɓe ka ukkoyo ɓe yawmal qiyaama. Woɓɓe lamɓe goo kan no ton hara ko lamɓe bonɓe, o adda ɓe e hoore yimɓe, hara ko sabu ko yimɓe ɓen boni kon hattirde e bonugol, o adda on lanɗo bonɗo ɗon, o joƴƴina e hoore maɓɓe, lanɗo o meeɗina ɓe lette aduna ko adii lette laakara. Yo Allah dandu hara, yo Allah dandu en halla tawde hara ko ɗum woni ko jarribora ɗen. Yeesoojo nunɗo ko woni imaamun aadilun. Ɗiɗaɓo on e waɗoyteeɓe ka ley ɗowdi arsi Allah ɓen, wo wa shaabun nasha'a fi ibadatillah, ma ɗum fi ibadati rabbihi. E suka, paykun, mawnukun e nder dewal Allah. Ila ñande kun heɓa, mawɓe makko ɓen kipi mo, ayni mo, janni mo, wano mawɓe men ɓen gerdirani en non. Sa ni jooni en anndi ko wiyetee beere, en anndi ko waɗugol jina, en anndi fiimugol drogue, en anndi fiimugol cigarette. Ɗum ɗo fof na e juuɗe mawɓe men ɗe woni ko ƴettuɗen ɗum ɗo, ko enen ekkitani hoore meɗen. Ka meɗen janngi jannga, leñol men ngol fof no anndi ɗiɗo ko harmuɗi. Hara mo fiinaaki deftere haa hannde no anndi ɗiɗo hino harmi ka. Ko ɗum ɗo woni ko ne'iraɗen. Needi ko ɓe ne'irnoo en kon, ɓe ƴettaano deftere nden, ɓe tindini en goɗɗi goo. Kono needi ndin e ko winndi ka deftere kon, ko ɗum ɗo woni ko ɓe ne'irnoo en. Hari suwe maɓɓe on fof ko fii en tawe e kumpay ko mawnukun e nder dewal Allah ɗo, fii yo Allah waɗoy en ka ley ɗowdi arsi makko yawmal qiyaama. Mawɓe men ɓen ɓe yangi, ɓe tampi, ɓe sonji fii meɗen, fii en wonoy goɗɗum janngo. Torki Allah, yo Allah yaafo faatiiɓe ɓen. Wallahi ɓe sonjike, hino résultat on ɗo hannde. Sey hannde ɗen jooɗii ɗo, wano enen ɗo fof ɗen jooɗii Europe. Capitale Union Européenne ɗo hiɗe wowla fii diina. Wallahi ɗum ɗo fof na Europe ɗo woni ko jannga. Ko ɓe mawɓe accitunooɓe golleeji mum fof, ɓe ni ɓiɗɗo an on ɗo o wonata taaf. Wo ɓiɗɗo an on wonata poɓo, siga ko ɓe yewti en ɗo kon. Hannde kadi résultat on hino ka laatii ɗo. Jooni noon mo bee men compara no mawɓe mum ɓe ne'irnoo ɗum, ndaara ko honno woni e ne'irde ɓiɗɗo mum on. Anndaa si tawi ɓiɗɗo ma on o yaltanoyte ka yaltanɗaa ɗon mawɓe ma on. Si luttii ɗo 50 euros bir gooto pet, mawɓe ɓen inni to dépense lanni, haray tigi tigi on nden ñande an on a waldi kono ɗi hewto e mawɓe ɓen ka. Te ɗi a mara suwa hannde kadi, ko du'a ko ɓe wakkilinoo fii maa kon, ko ɗum woni Allah jaabini e maɓɓe hannde kadi. En jottaako ɗo jonnde, yewten ɗo haa yalten, hara goɗɗo du'anaaki ɗo mawɓe ɓen. Ko ɗum ɗo ɓe ɗaɓɓunoo, Allah okki ɓe kadi, yo Allah taw hara ɓe fof maɓɓe heɓe jannatul firdawsil a'la. Enen kan noon wata Allah bonnan e yeru ko on e wakkilaade kon. Kono etoɗen wakkiloɗen hay sen hewtoytaako ɓe, ɓay en waataa ɓe hewtoyde. Wano anndirta noon e waataa gollude haa hewta ko sahaaba en gollunoo. E waataa wakkilaade e baŋŋe diina haa hewten mawɓe men ɓen kadi. Ko waawataa few. No gasa noon ɓuren ɓe defte yurnaade. Ɗum ko possible noon. Janngen ɗo defte haa ɗe ɓura. Kono iimaani e kulol Allah ko ɓe jogunoo kon en waawataa heɓude. En waawataa heɓude hannde, en waawataa heɓude janngo. Goɗɗo no yaha ganndal ngal ɗuuɗa haa hewta dow, kono hara kulol Allah ngol no fanɗi. Goɗɗo no heɓa kulol Allah, kono hara ganndal ngal kadi hino fanɗi. Ko ɓuri noon moƴƴude, ko si tawi ganndal ngal yaadi e kulol Allah. Ganndal ngal yaadi e kulol Allah, ko ɗum ɗon ɓuri e labeede. Kono no hulɓinii haa si ganndo wonii kadi mo hulataa Allah kadi. No hulɓinii haa kadi si goɗɗo wonii majjuɗo hara ko huloowo Allah. Fii woni hara o anndaa ko honno Allah hulirtee. Mawɓe men ɓen no yeru ko ɓe joginoo kon, wallahi ɓe gollitiru ɗum ɗon kadi, Allah moƴƴi e maɓɓe kadi. Faatiiɓe ɓen fof yo Allah okku ɓe aljanna. Wo wa shaabun e suka, nasha'a mawnuɗo fii ibadati rabbihi e dewal Joomi makko. Jooni noon ndaaren enen sukaaɓe men ɓen ɗo kay, so tawi koye ɗum ɓe woni e mawnude. Jooni ɗo si yehi ɗo haa a yehi ɗo paykun, inneteeɓe hino wakkilii ɓen hara keppi o mo ƴetti mo woñiri senngo ɗo. Hara baabaajo on hino renti. Yi'a paykun, hara mo fembi jooni rok, o naata ka suudu, o yalta, hara baabaajo on hino renti. Yi'a ɗo jiwo, hara mo ɓorni conci, o susta turaade mawɓe makko, yeeso mawɓe makko ɓen, hara baabaajo on hino renti. O fanka ɗon, oɗo mawnaari e nder dewal Allah. Na ɗum ɗon mawnugol e nder dewal Allah. Baabaajo on aray ka juulirde juula, kono tigi tigi on addorta fayɓe ɓen. Enen ɓe tooliiɓe ɗo fof, si mo bee ma addoriɗo jooni payku mum njanu ko, hara en addaari mo e nde 5 ans. Fayɓe hellifaaɓe ɓen fof, mo bee si inni en yaadoy ka juulirde ɗo. Mi sikki tun haray ɗo chaque samedi ɗo, hay si ko mokobaaɓe 20 ari ɗo, ɗo heeway ka. Heeway tew. Kono wata en aru accen fayɓe ɓen ka suudu, ko responsabilité meɗen. Ñande ɓe wata manku ka bayanaaji fayɓe ɓen alaa arde. E to fayɓe maa ɓen ɓe mawna e nder dewal Allah. Hay paykoy to si koy koy hikoy haana addoreede. Ndaaree qissa Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ñande goo hiɓe hutuba dow ka mimbar. Taaniraaɓe maɓɓe ɓen ɗiɗo, Al Hasana e Al Huseyn. Paykoy koy hino ari hino fija ley, hikoy faalaa ƴawgol doy tawi koy waawaali. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yehi haa haqqille maɓɓe ɗen iwi e hutuba on, yehi e ko paykoy koy woni e meppude kon fii yawgol. Nelaaɗo darni hannde kadi hutuba on, ɓe tippi haa ɓe gayni, ɓe ƴetti kuma ɗo, ɓe ƴawni makko, ɓe dari ka hoore mimbar. Ɓe inni, "Wallahi Allah inni, innama amwalukum wa awladukum fitna." Ndaare yurmeende nden ka ɓe ƴettiri ɗon telen paykoy koy. Ɓe ƴetti koy unno, bonnaari hutuba maɓɓe on hay e huunde. Fayɓe ɓen kadi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, hiɓe juulude, paykun kun ari jooɗii ka hoƴƴudu maɓɓe, Nelaaɗo no sujji. Hakkee ko ɓe yurmetenoo fayɓe ɓen, Nelaaɗo no wawnoo ƴettugol paykun kun tippina ga, maa ɓe ƴetta paykun kun ɓe duña to, paykun kun no jooɗii e hoore maɓɓe, juulirde nden no heewi tew hino juuleede. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe waɗaa ɗum, ko ɗon ɓe sujji, ɓe ɗoftii ɗon paykun kun. Boobo on o jooɗii ɗon haa nde o immaninoo hoore makko, Nelaaɗo ɓanti. Ɓay o ɓantike haa gasi, wonoy haa salmina. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam inno gasa on innay mi juutinii ka, ɓe inni hii, o sujuud ɗo juuti. Nelaaɗo maaki, "Wallahi wo mi faandanooki tampingol on ka sujuudu, kono hari boobo on hino jooɗii ka hoƴƴudu an ɗo, tawi mi faalaaka mo maƴinde." Faalaaka maƴinde paykun kun, simplement boobo non wonɗo e ladugol, ma tele wano ɗon. Jooni ɗum ɗo fof o wowti honto ka juulirde o wowti. Kono si fayɓe wowtinaaka ga, ñande alaa ɗo wo ɓe arata. Sa wowtinii ɓe non, hay si a alaa ɗon, ɓe annditoyay ko baaba hollaynoo ɓe kon. O anndi mi nanay mawɓe no maaka, ɓe inna wo ɓii moƴƴo bonata, hay so bonii o artoyay. C'est-à-dire yehoyay haa ñande goo ko wona ko loowa ka ƴiiƴan kon aranu. Si tawi ko ɗum ɗon adaa looweede, yehoyay haa arta. Enen non ko adaa looweede kon ka ƴiiƴan, ko needi l'islam, hay si en janngaano ka defte. Kono ko ɗum mawɓe ɓen etinoo haa loowi ton. Nde goɗɗo no fena ɗo, haray ɓernde no wiide gung, gung, gung. Hara mo huli haa tun wata anndo. Fii honɗum ɓe yeetinoke ma fenaande moƴƴa. Nde ɗa fokkita janfagol ɗo goɗɗo, haray hiɗa huli ka nder ɓernde ga, parce que a yeetanooma janfagol moƴƴa. Ko ɗum ɗon mawɓe ɓen loowunoo ka ɓerɗe meɗen, lutti ka nder ƴiiƴan ton kadi. Ɓe maakayno, "Min de awa sa yehi, so tawi a juulata, anndu haray faalaaka ngel ma few." Jooni non ko inneten ɗo enen, sa juulay haray faalaaka ngel ma. Au contraire, o woniri ɗo hannde ni. Goɗɗo lantaako ɗo payku mum saykun juulde. Goɗɗo ƴettoɗaa ɗo tammu hannde kadi fii darnugol payku mum mayin ka toilette, ko honno salligorte. A maraa tan ɗum few. Ɗa haani ƴettude paykun kun naaton ka toilette, bonno ndiyan ɗan ɗon, kun poco paccanno holla kun. Go'o, ɗiɗi, tati, nayi, hara a maari few. Fii honno ndiyan ɗan ɗan bonire hara hinaa nokku goo hannde kadi. Kon ko o salligotoo ɗon ndiyan ɗan bona, ɗum na bonnugol non. Ƴettu tamma on fop hollaa mo ko honno salligorte. Ƴetta tamma on fop hollaa mo ko honno woni ko juulirte. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko maakuno, wo anndine fayɓe mon ɓen juulugol ngol, hara ko ɓe duuɓi, e hara ɓe jogii duuɓi 7. Si yehi haa ɓe heɓoyi 10, ɓe salike juulde, on say foccon ɓe hara na foccal piggal tampinay ngal, senndindiron hakkunde maɓɓe e jiwɓe ɓen ka mbalndiiji. Kono so tawi paykun kun jooni kun anndaa ko honno juulirte. Menen wonɓe gerde e fayɓe ɗo meɗen anndi, si tawi paykun kun jooni ko jogii kun 7 ans, si kun wowti ɗum ka suudu, si kun darike kun ari ka juulirde ɗo jooni juulgol, o yeƴƴitotaako. Kono paykoy a yiyay goo fayda hay ɗon fota darnde, hara ɓe anndaa hay ko honno juulirte. Ɗum ɗo fof ko erreur mawɓe ɓen ka suudu, neeneejo e baabaajo on. Fii honno neene maranaa mo tan, baaba joganaaki mo tan. Si weetii bimbi paykun kun, kun bugaama ka crèche, kun artanaama o 18 heures, hewtii hiɗa ronki, hiku ronki, ɗon ko non wona waaloreede hannde kadi. Si yehi haa njanƴirii ɗon, hara hannde kadi kar han yurmeende wonirta hakkundeeji meɗen. Oɗo o naatoytaa ka ɓe maaki ɗon, wa shaabun nasha'a fi ibadati rabbihi, e paykun mawnukun e nder dewal Allah. Tammo on e maɓɓe ko hombo kadi? Wo wa rajulani tahabba fillah, ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi. Wo e yimɓe ɗiɗo yiɗindirɓe hara ko fii Allah. Na intérêt aduna hay e huunde woni ko weldindini ɓe. Ko fii Allah woni ko ɓe yiɗindiri. Si ɓe yiɗii, ɓe yewta fii Allah, si ɓe sertii kadi, ɓe yewta kadi fii Allah. Hara ko ɗum woni ko ɓe sertiri kadi. Si ɓe haɓay, ɓe haɓira fii Allah. Yimɓe si haɓirii fii Allah, moƴƴintingol ngol sattata. Fii honɗum mo ɓe jaɓay goonga o heña hannde kadi. Amma so tawi ko intérêt aduna, ñande intérêt on kun yiilori senngo goo wo, tigi tigi on ko nden ñande woni ko ɓe lancata. Haray wonaali fii Allah few. Wa rajulani tahabba fillah, ɓe yiɗindiri fii Allah kadi, ɓe mooɓondira fii Allah, si ɓe sertay kadi, ɓe sertira kadi fii Allah. Ɓee ɗoo kadi, Allahu on noddoyay ɓe yawmal qiyama, o ina, "Ayna al mutahabbuna li ajli?" Ko honto ɓe yiɗindirnooɓe fii an? Hannde mi ɗowdinay ɓe ka ley ɗowdi arsi an ɗoo, ñande tawata ɗowdi o alaa sina hannde ndi ɗowdi arsi an ɗoo. Ɓee ɗoo, hay malaykaaɓe ɓen e annabaaɓe ɓen fof ŋalɗoyay e annoora ko ɓe heɓoyta ko yawmal qiyama. Ɓe inna ko honɗum woni ɓee ɗoo? Ɓee naatoyayɓe ɗoo aljanna hara ko aldaa e hasboore. Ɓe inna ko ɓee wonnoo yimɓe yiɗindirnooɓe ɓen hara ko fii Allah woni ko yiɗindirnooɓe. Na intérêt, na fii oɗo no iwri e oɗo, ɓe iwri région gooto, maa hiɓe kafi golle, maa fii honɗum kamɓe ɓuri ko neeɓidi. Ɗum ɗon fof alaa hakkundeeji maɓɓe. Ɓe yiɗindiri fii Allah. Kala yiɗindirɓe noon fii Allah, ko ɗo woni njoddi maɓɓe ndin. Ko ɗum Allah inni, "Al akhillau ba'duhum yawma idhin li ba'din aduwwun illa al muttaqin." Kala yimɓe yiɗindirɓe hara hinaa fii Allah, ñalaande darngal kamɓe ɓurata añindiroyde nden ñande. Nayaɓo on e waɗoyteeɓe ka ley ɗowdi arsi Allah ɓe yawmal qiyama, wo wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Wo e gorko tawata ɓernde makko nden fof hino yowi fii tottoygol farillaaji Allah ɗin fof ka juulirde. Sago makko na yo raatu waqtu hay e gooto ka juulirde, oɗo kay wonoy ka ley ɗowdi arsi Allah, ñande tawata nden ñande hino satti, hara nden ñande hoyaake nde. Etagol noon juula waqtuuji ɗin ka juulirde, ɗum ko wonno huunde wonde très important. No gasa an tun juula ka suudu hara hay sa falji a waata timmingol. No gasa kadi pellet moƴƴere ko heɓata kon sa ari ka juulirde, a heɓata hay peccum mum ka nder ka suudu. Waqtu gooto mo juulɗa julde jama ka juulirde, baraaji mum no fota o baraaji mum ɗin ko darajaaji 25, riwaya goo ɓeyni on no 27. Si tawi noon an tun a juuli an tun, ko barjaaji gooto wonɗa heɓude. Amma noon sa wakkilike ari ka juulirde, julde ma nden inchallahu ko maqbula, ko jaɓeteende. Fii hon ɗum, Allah inay ndaare jooni ɓernde imam on, si tawi imam on ko huloowo Allah, Allah jaɓiranay on sabu imam on. Si tawi imam on ko ni, kulol Allah alaa toon, e nder juuluɓe ɓen fof ka nder juuli en, gasa hara no woodi toon gooto huloowo Allah, Allah ƴettirana on sabu on ɗon. Si tawi kadi fof ko ni, gooto toon laaɓa, Allah inna mi jaɓirani on ko juulɗon kon sabu ko accituɗon haajuuji mon ɗin kon mooɓondirɗon ka suudu am. Sikki haray perdi waɗaari ka. Tawti kadi ila ka fokkituɗaa ka maaɗa. Ɗa fokkitii ka maaɗa hiɗa yahude. Sa ƴettii teppere, bakkaatu ma montaama. A wallinii nde teppere, darja ma ɓantaama. Ɗum ko haa hewtaa ka nder juulirde. Sa hewtii kadi ka nder juulirde hannde kadi, fodde a lorraari goɗɗo ka nder juulirde, salligii maaɗa bonaari, haray malaykaaɓe ɓe annduɗen ɓe ñaamataa, yarataa, ɗaanotaa, ko resataa, haray ko honɗum ɓe woni e wiide, "Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma tubu alayhi." Allah men torike ma yaafo o, Allah men torike ma yurme mo, Allah men torike ma jaɓan mo. Ko ɗum ɗo malaykaaɓe ɓen, du'a malayka ɗon haray hinaa ko ruttete. Ɗo kadi haray ko avantage goo ni, sabu ko arɗa kon ka juulirde tottugol farilla Allah on kadi. Si goɗɗo kadi arii ka juulirde, wo haray o wonii koɗo Allah, haray ko a koɗo Allah, Allah no mo inni, wo haray hino waɗɗii on koɗaaɗo nde o teddinta koɗo makko on. Allah teddinira ma sabu yaafagol bakkaatuuji ma, o e teddinira ma sabu jaɓugol julde ma nde, o teddinira ma sabu jaabingol du'aaji ko toriɗaa mo kon kadi. Ɗum ɗo ko honto heɓoto? Ka suudu Allah pet ɗum ɗo woni ko heɓoto. Haray kadi ko ɓuri moƴƴude kadi, ko ɓuri moƴƴude e yimɓe ɓen fof e riwayaaji goo, wo ko hombo? Wo ko awwaluhum dukhulan wa akhiruhum khuruja. Adotooɗo on naatude ka juulirde e sakkitotooɗo on yaltude. Ko ɓee ɗoo ɓuri wonde moƴƴude. Ɓay Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam lanndanooma ngal lanndal, ɓe inni mi anndaa haa mi lanndoo Jibril. Jibril inni anndaa, o inni wo min, Jibril kay inni min kadi mi anndaa haa mi lanndoyoo Allah. Ɓe lanndi Allah, ɓe inni ko on adotooɗo naatde ka juulirde e on sakkitotooɗo. Ɗum ɗo baraaji ko jogiɗaa e muuɗum kon, fii honno no inna ya aru law, sa ari law moƴƴere nden ɓeydoo. Hara na accayɗo hay ñalaande juma, ko accugol haa annda hewti imaamu naati ma imaamu ƴawi. Si waɗa purin ara naata jooɗoo ka fewndo baafalla. Inneede assalamu aleykum waɗi pere yalti kadi, ko hoore ma perdinɗaa moƴƴere non. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, wo si hiɗon anndunoo ko woni e noddinaandu, ma hiɗon anndunoo ko woni e noddingol, ma won juulugol e saffe yeeso, wo on adondirayno e majji, wo hay si tawi hara jooni ko wonɓe e ladude. Wo si ɗon anndunoo moƴƴere ko woni e muuɗum, wo hara tawi on heɓaari feere wo, hay si tawi ko en waɗu qurɓa, mo beynda ko kañum noddinta, ma o bey eto hara kay saffa yeeso juulata. Fii honno, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna fi saffi al awwal. Allah e malaikaaɓe makko ɓen fof ka saffa yeeso ɗo woni ko ɓe juulata. Jooni noon, so tawi an ko ɓaawo to juulata, ɓe maaki wo ko ɓuri bonde e saffeeji worɓe ɓen fof, ko saffewol sakkitiingol ngol. Ko ɓuri moƴƴude e saffeeji worɓe ɓen fof, ko saffa yeeso jon. Ko ɓuri bonde e saffeeji rewɓe ɓen fof ko saffa yeesoojo maɓɓe on. Ko ɓuri moƴƴude e saffeeji rewɓe ɓen fof ko saffa sakkitiiɗo on. Fii honɗum? Sonnaaɓe ɓen saffa sakkitiiɗo on, on ɗon himo woɗɗitii worɓe ɓen few. Amma enen worɓe ɓen saffa sakkitiiɗo on, ko on ɓuri ɓadondirde e rewɓe ɓen hannde kadi. Ko ɗum si tawi sonnaajo on o yahay ka juulirde, ko yo accu ara dernière minute o ara o naata. Assalamu aleykum, e fen o hewtoya kadi. Ko on ɗon ɓuri moƴƴande sonnaaɓe ɓen. O acca worɓe ɓen fof naati, si naara e ɓe retard ɓen. O acca kadi ɓe salmine tun kadi, nde inne yaltaama hara kanko o hewtoyi. Ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴangol sonnaajo, ɗo o fitinta hoore makko, o alaa fitingol goɗɗo goo kadi. Jooni en wowlii hombo? Imamun adilun wa shabun nasha'a fi ibadati rabbihi wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid wa rajulani tahabba fillah. En heɓii ɓe nayo. Njowaɓo on ko honɗum? Wo wa rajulun zakara Allahu khaliyan fa fadat aynah. Wo e gorko neɗɗo jooɗiiɗo miijitii Allah haa gite makko ɗe wulli. No woodi no woɓɓe, sa janngiri Qur'an honno, sa waajori honno, tigi tigi on, kamɓe tigi tigi on, ɓernde nden nde hoyata, ɓe wullata, ɓanndu ndun ndu riɓata. Ko ɓee ɗoo Alla inni, "Kalla barrana ala qulubihim." Korniino. Ko wowla wo ko wowla, ko waaja wo ko waaja, nden ñande hay huunde battinta e maɓɓe. Ɗum ɗo haray noon no hulɓini. Foti si aaya Qur'aana janngaama, ko wajilat qulubuhum, wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana, ɓeyda ma iman. Kono si tawi ɓeydataama iman, ɓernde ma nden nde hulata, haray fabki ala nafsik, haray wullu e hoore ma, fa innaka mayyitun, haray a maayino a anndaani. Allah noon no inni woɓɓe goo hiɓe jinndude ka hoore leydi ga, wo ko amwatun ghayru ahya. Hiɓe jinndude koy, kono ko mayɓe noon. Ɓe wuura few. Si goɗɗo yehi haa ko wuuri o, ko nafi o, ko nafi o, ko yehi o, tawi o wuuri haa baŋŋe l'islam, on haray na wuuruɗo noon tigi tigi on. Ko mayɗo noon. Ko dutti o ko yo yaw wullen mo, kono tigi tigi on ko mayɗo noon. Jooni noon neɗɗo jooɗotooɗo miijitoo, annda ñande goo pellet min tun mi wonay e nder qaburu am. O miijitoo ñande goo min tun mi naadete to mi soke. O miijitoo annda ñande goo ɓe wallinay lan fii lootugol lan. O miijitoo ñande goo min tun mi okkete ɗo e chambre wi ɓuuɓungi. O miijitoo ɗum ɗo ñande mi daroy yeeso joomi am. O miijitoo ko honɗum mi lumbiroyta siraate. O miijitoo ene moƴƴi an ni ka ñaamo mi hettiroyta kaaka ka nano. O miijitoo ɗum ɗo fof haa gite makko ɗen wulla. Oɗo kala waɗɗo ɗum ɗo wullirɗo fii Allah, oɗo kadi yo anndu haray o wonoyay ka ley ɗowdi arsi Allah yawmal qiyama. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam kan no maaki, wo gite ɗiɗi hino ton, wo haqqun ala Allahi alla yudkhilahumun nar. Ɓen non ko pellet Allah naadoytaa ɓe yiite jahannam. Yiitere wullunde fii Allah, e yiitere aynunde haa weeti hara ko fii Allah woni ko nde gardi, wo ɓeeɗo yo ɓe anndu ɓeeɗo ɓe naatoytaa yiite jahannam. Jooni non, mo bee yo ndaaru hannde kay ko laabiyel immoto jemma, juula, toro Allah haa wulla. So nanii wullugol ngol tigi, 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 ko si aayeeje Allah ɗen jantaama, fii Allah wowlaama, fii mayde wowlaama, ma a imjike jemma, taskike ɗon, ko ko deƴƴi ɗon. A annditii ñande goo ɗum deƴƴay, hara hiɗa deƴƴi ley ton, yo ɗum ɗo ɓeyde iimaan. Si ɗum ɗo ɓeydaari ma iimaan, haray alaa ko ɓeyday ma iimaan. Jooni noon, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, wo ɓerɗe ɗen ko yoorayɗe. Wo noon si jeyi noon haa ɗe yoori, annde ko ittata kori kori on e ko ɓerɗe ɗen korni kon, wo ko janngugol Alqur'aana taskoo. Ɗee aayeeje ɗe ɓe janngani en ɗo, afala yatadabbaruuna Alqur'aan? Ko ɗum haɗi ɓe taskoo Qur'aan on, am ala qulubin aqfaluha? Kaa hara ɗum sokanooma yoori few? Yo Allah dandu hara tawata sokanooma few. Na ɗa haani janngol Qur'aan. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, si ɓe imminoke naafugol, kala aaya mo ɓe janngi, so tawi ko yurmeende woni e muuɗum, ɓe toroo yo Allaahu on yurme ɓe. Si tawi ko ka mooletee, ɓe toroo Allah yo Allaahu on dandu ɓe. Si tawi ko aljanna, ɓe toroo Allah yo Allaahu on okku ɓe. Ko nii ɓe gerdayno aayeeje ɗen fuu. Ko ɗum si julde maɓɓe nden nde juutayno, moƴƴano. Si tawi noon on tigi immotaako jemma juula, taskotaako hay e huunde. No tawaa kadi e ko hoynata ɓernde kadi hebbingol jantagol fii mayde. E de ñande goo mi maayay, miɗo joginoo ɓeeɗo e ɓeeɗo, ɓeeɗo fof maayino de. Ɓe kadi ɗo na goɗɗum bonni Allah, ko woni tun lajal maɓɓe ngal yonti, timmiti, ɓeeɗo on Allah naɓii ɓe hannde kadi. Min kadi ko honde tuma mi yahata? Lanndoɗaa hoore ma on question ɗon, a anndaa, mi anndaa, hay gooto anndaa ɗum ɗon, ko anndi ɗum ɗo wo ko subhanahu wa ta'ala. Allah noon ini, "Fa iza jaa ajaluhum, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Si tawi tun lajal ngal ari, ɓe nennantaake saa'a gooto, ɓe adintinantaake kadi saa'a gooto. Qissa gooto hiɓe adda mo toon, neene Maryam alayhi salam, wo ɓay yehi haa malakul mawti on ari ka makko fii wargol mo. O yii mo tun, o lanndii mo, "Ene ko arɗaa ko hiwragol lan, kaa ko arɗaa ko ƴettugol wonkii an kin?" O inni, "Ko Allah inni lan yo mi ar mi ƴetta wonkii maa kin." O inni, "Est-ce que a accay haa Iisaa geɗal an on ara mi wasiyoo mo?" O inni, "Allah inni lan nde teppere ko o paamu paliɗaa ɗo, nde pasande nde pasiɗaa ɗo, wata ngala koygal tawtu ngala si wonaa hara mi ittii wonkii maa kin." Ko ɗum Allah inni, "La yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un." Si yehi hewtii ɗon hannde kadi, Wasiyagol accee oɗo ara mi yeetooɓe ko honto mi mari mbuuɗi, mi yeetoo oɗo ko hombo e hombo mi ñawli, mi yeetoo oɗo ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ɓe waawataa ɗum ɗon few, ɓe waawataa kay ruttaade ɓe yaha ka ɓeynguureeji maɓɓe, sakko ɓe waynoo hannde kadi. Si tawii no hino waynetenoo nun, haray tigi tigi on, on mbo bee waawa hino wayne, kono waawataa hannde kadi si ɗum ɗon hewtii. Oo ɗoo inni haray hannde kadi, wa rajulun zakara Allahu khaliyan fa fadat aynahu. En luttiri ɗiɗo e nder 5 minutes kadi, inchallah. Njeegaɓo on, wa rajulun da'athu imra'atun zata mansibin wa jamalin fa qala inni akhafu Allah. Subhanallah. Wo gorko, maa debbo, gorko on debbo jogiiɗo dambe, jogiiɗo ŋari, jogiiɗo jaahu e teddungal, nodda mo inna miɗo faalaa yen bonitu. Ko min woni ko besoin e ma, inna dey min tigi tigi on miɗo hula Allah. Inni akhafu Allah. Miɗo hula Allah. Sifa ko Annabi Yuusuf wannoo kon. Debbo on ko ɓeyngu lanɗo, hino laba, fof hino faalaa mo. Tigi tigi on piiji ɗin fof hino timmi. Annabi Yuusufu inni, si mi warii ɗum ɗo, haray mi janfike moodi an. Nani haray mi janfike pullo an on. Ittuɗo lan kam iwi ton, addi lan ɗo, teddini lan, o waɗa lan maccuɗo, haray tigi tigi on mi janfike mo. Allah le, inna Allaha la yuhibbul kha'inin. Allah yiɗaa ɓen janfotooɓe. Kono tawi debbo on insisti hannde kadi ko bee ɗum ɗon waɗa, kono tigi tigi on Annabi Yuusufu salii few. An kay so tawi a heɓii siga ɗi occasion ji ɗo, innu inni akhafu Allah, min dey miɗo hula Allah. Eɗen anndi qissa oya aaden e ɓiɗɗo bappa mum on, yawno haa sonnaajo on tawi ko huloowo Allah, Allah jarribori mo noon tampere e satteende. Tawi ɗum himo jogii noon ɓiɓɓe. Ɓiɓɓe ɓen noon haray hannde kay yehi haa ɓe tampiri noon heege. O yahi o inni yo ɓiɗɗo bappa makko on okkor mo ko o ñaama kanko e ɓee ɓiɓɓe makko. Tawi noon ɓiɗɗo bappa makko on ɗaɓɓii mo haa fii jommugol o jaɓaari. Ɗaɓɓirii mo ko boni haa sonnaajo on jaɓaari, sonnaajo huloowo Allah. Ka raɓɓiningol qissa on, gorko on inni mi waɗi, mi jonnii ma ko faalɗaa ko wo, tuma newinaniɗaa lan hoore ma. Ƴettuɗaa hoore ma, jonnuɗaa lan mi waɗa ko mi faalaa kon. Debbo on inni ko ɗum ɗo woni ko mi sakkitorta. Kono on anndi tigi tigi on yo Allah dandu en ko ko wiyetee baasal e tampere. Ko ɗum si Sayyidina Ali o maaki, wo kaadal faqru an yakuna kufran. Wo baasal eɓɓiinde wattata goɗɗo keefeero. On so yehi haa debbo on tawi hannde kadi solution alaa, sinaa ko yo jaɓu ko ɓiɗɗo bappa makko on wii kon, ɓe bonida fii yo waaw dandude wonki makko kin, danda ɓiɓɓe makko ɓen. Ɓe naati e nder suudu non ka raɓɓiningol qissa on, oya soki baafe ɗen fof haa gasi, debbo on présentanii mo wano debbo, wano sonnaajo présentoranta moodi mum non. O sutii mo tun gorko on, debbo on inni, yaw womba baafe ɗen. O inni mi ombii ɗe fof, o yahi no lutti baafal gootal ngal a ombaari. Gorko on yehi ndaari nder ton fof, o inni ɗe fof fewndo hiɗe soki. O inni wo no lutti baafal wongal hakkunde meɗen ngan e Allah. Allah hino renti en. Wo hulu Allah wata memu on sonnaajo mo annduɗaa pellet ko harmanɗo ma. Allah liɓi golol Allah e ɓernde gorko on, o immi o memaari sonnaajo on. Ɗum ɗo woni sabu ko artiri sonnaajo on e hoore, o gorko on e hoore laawol peewal. Ɗum ɗo wa rajulun da'athu imra, si ko kanko noddu ma, o anndi gorko on hino ɗaɓɓa ronka heɓude, kono si sonnaajo on décidi tun, pellet haray ko kulol Allah moolanaangol waaway ma yaltinde e muuɗum. Haray njeɗɗaɓo on e sakkitoro on, wo wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimalu ma anfaqat yaminu. Wo e gorko ma sonnaajo ittuɗo sadaka, o suuɗi sadaka on, hara ngo nano ɗo waawaali anndude ko ngo ñaamo ɗo okkitiri. On ɗo woni ittugol sadaka. Ittira lillah, wata gooto yiyane yo Allah yiyane. Ittira fii Allah, fii yo Allah yoɓito e ñalaande darngal. Gollitira aaya on ko Allah wii ɗon, "Innama nut'imukum li wajhillah." Ko min woni e ñamminirde on, okkoron ko fii Allah. "La nuridu minkum jazaan wala shukura." Min faalaaka njoddi yo yoɓitoy men onon kadi, wonaa yon innu men hay albarka. Yo no e goɗɗo naɓa ɗon mbuuɗi ka meɗen okkora ɓe. O inna ɓen sa naɓanii men mbuuɗi, hay nodditugol ma inna ɓe hendike ɓe watta. La, na ya okku haa gayna yennita. Sa jonni ɓe a moƴƴini anniye ma on haa gasi, a jonni ɓe hannde kadi. "La nuridu minkum jazaan wala shukura." Min faalaaka njoddi e juuɗe mooɗon, min faalaaka hay yon innu men albarka. Sina ɗum sa wattanaali hakkil ko wonɗa naɓde ɗo ko fof wono e yiingo. Ko yo noddi hannde kadi, a haray teddungal mon men hendike. Non, si tawi ko o noddiri jooni, hara ko faalɗa yo o noddiri ko fii ya anndu koddo on jooni hewti, hara fii wata hay ko mo hara hewtoyaari, ɗum non ko goɗɗum ngo. Kono si tawi ko fii yo ɓe noddu ɓe wannama commentaire e hoore muɗum, hara gollitiri aaya on, "La nuridu minkum jazaan wala shukura." Min faalaaka njoddi e juuɗe mon, min faalaaka kadi yon yettu men fof, "Innama nut'imukum li wajhillah," ko fii Allah woni ko min waɗiri. Sa waɗiri ɗum ɗo, anndu njoddi ma ndin hino yawmal qiyama. A tawoyay ton, Allah yoɓitoyte ton kadi. Fii honno himo inni e aaya goo, "Wa ma tunfiqu, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah." Si tawi noon ko waɗirnoɗaa ko fii ya tawoy ka oo ɗo, Allah walla ma o weltana ma ɗo, o félicita ma ɗo. Si Si tawi noon ko waɗiɗa ko fiya tawoyke Allah, ɗon ñande mayɗa o, inchallah, o tawoyga subhanahu wa ta'ala. Jonno haray leere o yoni, ko 30 mi duwano darade. Miɗo toro Allah subhanahu wa ta'ala, ɓe jeɗɗoɓe sifaɓe ɗo, yo Allah waɗoy en, enen kadi ɗoyiɗoyteɓe ka ley ɗowdi makko yawmal qiyama. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah hokku en timmode labande, yo Allah dande en ala e wawata e jogede, yo Allah moƴƴin battaniji meɗen, yo Allah yaafo e yaafo mawɓe men fatiɓe ɓen fof, yo Allah fewnan en, fewnan en zurriyaji men ɗin. Toriki Allah, yo Allah dande en ninsugol ko jiidani ɗen, yo Allah dande en ninsugol ko addi en e ɗe leyɗe. Nde nawnare wonde ka meɗen, yo Allah ittu fiira e mayre, yo Allah ittu fiira e nawnare nden, yo Allah moƴƴinan e leydi meɗen ndi lagine, yo Allah ardin e dow meɗen ɓurɓe moƴƴude e meɗen. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.